Ndiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah salama dendagal on ɗum mono gonɗen ɗum foof yo e ceerno Abou Yero Dia salminama weltanama jarama no feewi yo e namdal maɗa kam beele ɗiɗo voyageur 1 voyageur 2 kanji kam toɗi jahat toɗi kawrata toon e ɗange walla ko nandi hen yo e ma en cifo pour ɗi e mbete ma faam ko woni systéme solaire ko kadi ɓeyda ɗum famde lenen ko pamɗa hen ha heewi ma ɓeyda ɗum famde e voyageur 1 et 2 eɗi pewnama guila 1972 kono noon e nduɗi pewnade haɗi pari nde haɗiɗi werlede dow kono woodi systéme goto a lignema ɗange ɗe pour wawa wallude yawde yettoyade ɗi paada yeeru ɗi paada ha on ñalawma ara ha ɗin ɗon duuɓi gara so ɗin ɗon duuɓi toɗi so jottima ɓe calcule alignement o ni woni ɗi mbawa yettoyade wona ɗange taw ɗi mbaɗani dépensé haydara énergie woni sembe majji woni koɗi ponno fodde dogde duuɓi sappo e ɗiɗi walla duuɓi nogas ɗi mbaɗa ɗum e nder e gandanɗa hoorema yontere wotere ay ɗum ko avantage mawɗo woni donc poɗɗa fodde dogde duuɓi nogas ha duuɓi sappo e ɗiɗi tawi nde kada wawi ɗum dogde heure goto e ɗum ɗi padno yeru soɗi goppanoma tan guilde ɗi berlama guila 1972 tawanno ha hande cuwa yaltude systéme solaire men kono noon alignement goto no woodi e way kono joni mi fodma ɗo joni tan bippuma taw kay aɗa woni to e banggue cangol mo nangguma e ɓoggol joni tan nangga e ɓoggol ngol mi bippuma gara janoya caggalam taw noon so tawi na wondino ma ndewaɗo lumboɗa joni aɗa wawi yoolade ne heewi caɗele aɗa wawi wonde lewru e nder ma yeŋani kono mbiɗa bippude mo gotol gara joni noon ɗum ɗi padno e kadi fof voyageur en fewnade sewnira ko gam yahde yirloyade ƴeewoyde e planète extérieur woni ɗange gonɗe boowal diwan men ɗo woni diwan men aduna men ngo woni les géantes gazeuses yaade filmoyde Jupiter Saturne Uranus en Neptune en gandanɗa hoorema e ɗeɗo ɗange wayno Pluton en yo joni noon e waɗa hen kadi plaque kanŋe winda hen dendagal ko neɗɗo tawata ɗo e dow leydi he yeeru gila e colli muɗum ha e gabbe muɗum leydi atom no fewnira e weeyo ngo ko pokoten ko e systéme solaire men o e ɗange taariɗe ɗum ɗe e neɗɗo mbaadi muɗum juuɗe mum e koyɗe muɗum dendagal terɗe muɗum fof no poti e ɗemgal men voix meɗen e enregistrement o joni wadda hen e ɗemɗe aduna ɗe e no calminirta no jaɓɓorto e konnguɗi meɗen e dirango hoodere men woni nangue men gue e woni signature thermique muɗum signature nguleki muɗum e signature e wulango muɗum e ko nandi hen e dendagal ɗum ɗo e ɗemɗe aduna ɗe mbaɗa hen e kala dendagal kono taweɗo dow leydi he waɗa hen winda hen ɗum ɗon nanga fewna waɗa e disque dur waɗa e boîte noire haɓɓa ha tiiɗi e waɗa e voyageur 1 ni woni voyageur 1 wedda e fawi hen lebbi ɗiɗi goɗɗi voyageur 2 rewna hen e yo joni ɗo mbaɗi bénéficie noon woni on ɗon systéme gravitation propulsion woni sulɗane goɗɗo fooɗiɗi nawa ɗiɗi ɓeydo yawde yettoyade toɗi payi to tawa ɗiɗi ndewani e dogdu yo dogdu jutnu e woni voyageur 1 ɓe ndewi Jupiter voyageur 1 ɓe ndewi Jupiter ɗe pilmi ɗum e lebbi dendagal taariɗe Jupiter ma capannayyi lewru ɗe pilmi ɗum ɗon e ɗi ndewi ɗon ɗi payi e Saturne ɗi pilmi foof ɗi kolliri jawe gonɗe hen ɗe fof ɗe labtin ɗum ha yimɓe ɓeydi andude no wayi ɗi ndewi ɗon ɗi payi e Uranus ɗi pilmi ɗum ɗi kolliri gurdam muɗum e dendagal kadi ɗange tarto ɗum ɗe woni lebbi tarto ɗum ɗi ɓe kolliri volcan ji gonɗi hen ɗi foof wayno lune titane en européenne e gari meɗen ɗum ɗo ko lebbi tarto ɗen ɗon ɗange e ko woni hen ko activité ji gonɗi hen ɗi foof biyeteɗi Europe ɗi woni lebbi nan toon hen woto wiyete ko Europe fo ɗi pilmi ɗi gandini yimɓe ko woni ɗon ko ɗi jawti ɗi payi Neptune ɗi jeehi au delà de Pluton eɗi jaaha ni woni kanji ɗiɗo e robot ji ɗiɗi berlaɗi ɗi aɗini jaaha ha o ñalawma hande joni puɗɗima yaltude systéme solaire men aɗa nayi gandanɗa ko wiyete l'héliopause e l'héliopause ko nokku mo gandanɗa hoorema haydara kewa en ɗon koko deeƴi e nangue men gue e hendu muɗum woni gabbe mum tooke mum ko seeɗa heɓata toon ɗum ko seeɗa heɓata toon don so ɓenni ɗon seeɗa hankkadi ɗe jalta diwan nangue men ha laaɓa ɗi jaaha e yo joni noon namdal maɗa beele ɗi pirmirtaki ɗange ɗe mirtiɗe fof ko ɗange gonɗe systéme solaire men ɗe systéme solaire men o waɗi ko ɗeɗo ɗange ɗe gandanɗa hoorema jeenayyi gonɗe ɗo joni ɗeɗo ɗange jeenayyi fof ɗi pilmi ɗi gandini yimɓe ɗon hankkadi ɗi payi l'héliopause to ɗi goni to joni on diwan to ɗi jogori yaade hankkadi ɗo ɗon fodde wonde ɗo e duuɓi e temedde nayyi ujunere e capanɗe nayyi ujunere hitande arore ɗi janata he ɗangre wotere saabu ala fof ko woni ɗo ala fof to hoodere woni ɗo saka ɗangre wona ɗon kala to jiiɗa ɗangre andu hoodere woɗɗani ɗon donc hoodere ɓurde mbaɗade ɗo nde ma voyageur 1 yettoye ɗum ɗo e 40 000 ans ɗo e capanɗe nayyi ujunere hitande wonata premier objet ko neɗɗo wawi werlade yeehi banggueji goɗɗi ha yettoyi hoodere wonde ko ɗo e 40 000 ans wonata ɗo e duuɓi capanɗe nayyi ujunere
yo ɗo e duuɓi capannayyi ujunere ni woni ma voyageur 1 yaha yettoyo Alpha 10 Centaure e donc ni woni ande kam yettima nde ɗo hoodere noon way ko aduna men goni gay e waade nangue men ngeni no jogui ɗangue nan tarote toon won ɗangue wotere yiya toon e so calcul spectrométral woni hollirde wonde composante chimique gonɗo toon o ina nande aduna men ngo firti kono wawi wurade beele won wonɓe toon e ina famɗi en mbawa yiide no woɗɗi men sanne no feewi e saabu tawi ko enen jayri noon ɗo tan ni ko neɗɗo tan joole hunde yeehi toon joni waɗa duuɓi 17 ujunere lawol e 18 a 17 ujunere lawol woɗɗi ha sanne no feewi wonande neɗɗo ko jooli kono wonno robot ɓolobo ala neɗɗo ɓuuri yawde firti ko ɗo e duuɓi gandanɗa hoorema 50 ujunere ma voyageur 1 yettoyo e Alpha 10 Centaure e Alpha 10 Centaure proxima be lumière waɗat ɗum ko duuɓi gandanɗa hoorema 4 lumière yettoyto toon kono noon voyageur 1 ko dogi ko fof guila duuɓi 49 pawɗi hande guila 1977 ko heure uji 30 tan dogi lumière heure uji 30 lumière ko dogi ko lumière waɗa ɗum ko heure uji 30 ɗum noon pour wawa wadde gandanɗa hoorema lumière waɗa duuɓi 4 ha yettoyo toon e calcul vitesse voyageur 1 ko 17 km par seconde dogata sappo e 7 km fof seconde goto voyageur 1 waɗata ɗum woni DO kadi noon way hen abbi ko kalden voyageur 1 fof DO ko hono ɗum ɗon kadi waɗata kono ɗum ɗon abbi e nan abbe muɗum no yaha donc firti ko ɗo e duuɓi 50 ujunere woni ma voyageur 1 yotto e proxima be yo donc firti ko goɗɗugol muɗum no daɗi wiwere sanne no feewi kono toujours ko neɗɗo woni ɗon wan noon nan tan yaha no yaha firti ko ma civilisation goɗɗo waaɓene men ni kocci ɗum walla kawra e muɗum walla ƴetta ɗum walla keɓa ɗum guila ɗo e nden walla ko nandi hen ganda kam wonde eɗen goodi enen yimɓe ko ga keɗɗen e galaxie o e enen ko ɗo keɗɗen oɗo banggue junggo galaxie nangue meɗen ko ni way ko nen zone woni e gandan mbiya hoodere olde e ko ni jalbirta ko ɗeɗo ɗange taari ɗum ko ni composante chimique muɗum way ko ni dirago muɗum way ko ɗo keɗɗen ko ni mbaɗen ken yimɓe eɗen goodi dow leydi eɗen jogui kulle eɗen jogui gandanɗa hoorema dendagal hay bactérie ji no goodi foof no woodi e men ɗo gurdam no ɗo hendu no foofoɗo tawa walani assistance respiratoire tawa a waɗani ko pofirɗa yo aɗa wawi foftan hendu meru nan ɗo gratuitement yimɓe no poofa jaɓata hay goto yo donc surtout eɗen jogui ndeɗo ɗangue goɗɗe ɗen dañno ɗum kono perdi ɗum mbasi ɗum kono ndeɗo ɗangue wotere wonde systéme solaire meɗen nde ne jogui ɗum ɗon woni hendu gurdam yo donc ɗum ɗo woni voyageur 1 2 ko ɗum ɗo woni ƴeewoy ɗum ɗo jahanno kono kanji gandini yimɓe dendagal ɗeɗo ɗangue goɗɗuɗe ɗe kalɗen ɗo Jupiter e Saturne e Neptune e Uranus e Pluton en fof kanji gandini yimɓe ha ɓeydi laaɓede ko woni ɗon koye lebbi tartoyɗe ɗon ni fof ko kanji kolli ɗum ɗon yimɓe yo ha ñalawma hande ɗin continue jakkude jahoji o duuɓi 50 ujunere walla ha ko ɓuuri ɗon temedere ujunere foti jogordi yaade ɗi jahata yo donc ko ɗum woni voyageur e voyageur 2 ɗo noon hakkude meɗen e nden hoodere hay ɗangre wotere waɗo wonde walla ala fof ko woni ɗo goɗɗum ko weeyo tan meeho so ɗi jaha tan eɗi nelda information Allah majji wojjude joni so ɗi neldimen information no jooɗo gandanɗa hono saaha juɗɗo taw yettaki enen sen dokkiɗi ordre ene yetto kadi jooɗo ko juuɗe taw yettaki Allah muɗum goɗɗugol hande so ɗi jarat to ko milliard uji kilométre ɗi jarata yo to ɗi goni to hande no woɗɗi sanne no fewi daɗi wiyore yo jungo neɗɗo meeɗa yettoyade e oɗon diwan c'est la première fois e majji kadi ɗo e duuɓi 50 ujunere mbaɗe jottoyo ndeɗo nde ɗangre wiyetede e proxima be walla ndeɗo hoodere wiyete Alpha 10 Centaure yo cengde funnague ɗe mbaɗa bande may funnague wonde Afrique de l'Ouest mbaɗa say kumaral Fouti sen ƴeewi banggue funnague o waɗa banggue funnague mbaɗa Seykou Amadou Hamallo Bo Aïcha o fuɗɗiɗi Hamdallah banggue sahal woni Afrique du Nord waɗa Ahmadou Doddo Abdoulaye Souwadou gaari kanne e diina o fuɗɗi diina wallarde Ahmadou Abdoulaye Souwadou kanko jibini umu jibini Modibo on jibini Sidi Modibo kan cengde hirnangue ɗe mbaɗa banggue hirnangue woni Afrique de l'Ouest waɗa Saykou Maral Foutiyel man Siré Kodda Adama Aïssa o fuɗɗi diine fof sahal ɗe sen ƴeewi ɗe guittama en ƴeewi kadi cengde ɓaleri mbaɗa banggue ɓaleri woni Afrique Sud mbaɗa Sékou Ousmane Fouti Sokoto o fuɗɗi diine Sidy